Ko si on tigi miijitike huunde haa no ka ɓernde makko, haa takko ka waaltoo ɗon, so waalike tun, ɗum arta ka haqqille makko, wonta koyɗol. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o firi koyɗi. Kana yu'awwilu ru'ya. Kono mi yi'aali ka o waɗiri sadaka maa o mahiri ñaawoore e hoore koyɗol. Fii on tigi hoyɗi no itti sadaka, mi yi'aali min dalil wonde yo on tigi ittu on sadaka ɗon fii o hoyɗi. Jooni non, si tawii mo wowno ittude sadakaaji, o accitiino, o hoyɗi mo itti sadaka, maa goɗɗo hoyɗani mo itti sadaka, yo wattan yila. No gasa, koyɗal ngol anndintinnay mo ko ko wonno yo jokku. Kono naa yo ittu jooni fii ko dammol. Jooni mo wowno okkude yimɓe mbuuɗi, maa mo wowno okkude yimɓe ñaameteeji, maa conci, maa ko wattan non. Jooni non o acciti fayda. E hoore naa wondema ko anngal. Seytaane tun woni e foolude mo e yidde mbuuɗi. Goɗɗo hoyɗi mo itti dammol. Tawa itti dammol, kono yo yiltito e moƴƴereeji ɗi wonno e waɗde ɗin, o ɓeyda ɗi. Ɗum ɗo woni ko mi anndi ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko o maaki kon fii koyɗol, si a hoyɗi ko welay ma, yettu Allah e koyɗol ngol, fillanoɗaa koyɗol ngol yiɓɓe ma ɓen. Si a hoyɗi ko hulɗaa, si a maƴu jemma ɗon, yiltor ngal beccal ngal waalorɗaa, hoyɗuɗaa, wattiraa beccal goo. Change position. Tuttaa ka senngo nano laabi tati. Mooloɗaa Allah, yo Allah dande bone ko yiɗaa ka koyɗol kon. Hara a fillanaaki hay gooto. Ndaare. Yiltondirgol ngol, go'o. Tuttugol ka senngo nano, ɗiɗi. Moolagol Allah yo Allah dandu bone ko yiɗi ka koyɗol kon, tati. Hara fillanaaki ngol hay gooto, nayi. Ɗum ɗo, si on tigi waɗi ɗum ɗo, e koddori Allah, e bawɗe Allah, huunde ko lorata mo alaa ko yiɗi ka koyɗol ɗon kon. Kono ko heewi kon, yee hannde mi hoyɗi ko mi huli, yee hannde ko wona e fillagol. Naa non haani. Koyɗol fanningol firaaka, ngol lorrata. Kono si firaama tun, jarrabuye aray. Ko heewi kon si firaama, jarrabuye aray. Idan, Nelaaɗo hoyɗi, o firi koyɗi ɗin, kono mi yi'aali ka o wi'i, ko o wi'i o itti sadaka, maa o wi'i yo sadaka itte. Aray ko haani kon, wonaa yo itti sadaka fii koyɗol, enen diina men kan timmiino few. Allah yamirino yo en ittu sadaka neeɓi. Wonaa tawti habba haa goɗɗo hoyɗana mo ɗum, maa kanko o hoyɗa. Lanndal makko ɗimmal ngal ɗo, ko yimɓe neene gootooɓe, baaba gootooɓe, mawɓe maɓɓe faatinoke. Sino sella, ka ɓe mooɓondira, ɓe jonnira juuɗe, ɓe itta mo bee ko Allah taaginani ɗum. Jooni ɓe waɗa ñaameteeji, ɓe waɗa on sadaka ɗon, ɓe anni yo ko fii yo Allah yaafo mawɓe maɓɓe faatiiɓe ɓen. No sella? Ii, no sella ken. No dagii waɗangol mawɗo muuɗum faatiiɗo sadaka. Hewtoyay kadi. E sahaabaajo goo Sa'ad, o wiino, "Inna ummi uflitat nafsuha wa adhunnuha law takallamat tasaddaqat, afa atasaddaqu anha?" Qala na'am. Sahaabaajo goo o wi'i, "Yumma an wonkii mun kin ƴettitaama, ɓe waawaali wowlude. Miɗo tanƴininoo fewndo ka ɓe faattoo ɗon, si ɓe heɓuno corfu no ɓe wowlira, ɓe wasiyotono ɓe waɗane sadaka. Ene, si mi waɗanii ɓe sadaka, haray no moƴƴi?" Lan maaki, "Hii, waɗan ɓe sadaka." Sabu dalilji mun no ɗuuɗi, ha? Haray ella wo alaa. Taw on tigi jillu ton tun e bidaaji. E janngol khatmu Qur'an, maa Yaasin haa saabakaari, maa wi'a hoore nden ko e naɓire ɗo, kolce ɗen ko e ire to, guri ngin ko ni watte, maa ko ni fewtinirte, maa ko ni huccinirte. Taw on tigi waɗ ɗum non dey. Kono hara sadaka on hewte, inchallah. Naam. Wa alaikum salam. Ngeli ke lanndal o ɗo ngal ko faalaaɗo didude, faala didude galle. Jooni noon maçon joom wo ko ɓe hirsu. Yani hulgol ta masiibo yanu. Sino sella hirsirgol ɗum dagaaki few. So gollitiraali hindaare nden e ɗuma on, jimmal ngal turoto. A neɗɗo o watta sadaka fii ta masiibo yanu e makko. Koddureeji Allah ɗin o mara feere. Si wonti no didude, si tawi imo mooɓude yimɓe, o hirsiri fii ɓay yimɓe no mooɓaare ɗo, ɓay miɗo mari moyen, yo mi hirsu ɗo yimɓe heɓa teewu. Hannde, ɓeɗo arɓe ɗo wo, imma hara ɓe ñaamay ɗo, ɓe defay ɓe ñaama ɗo, ma hara mi jona ɓe teewu ɗo, ɓe yaha ɓe, kamɓe ɓeyngu maɓɓe ɓe ñaamoya. Sadaka tun. Na kulol jinna, na kulol rawhaniyanko. Wona maçon wowli, wona hiitiɓe wowli, wona piyooɓe ceede, wona ndaarooɓe, wona fus. Anndi ke to moodi mi moƴƴoto hannde e ɓe yimɓe arɓe ɗo taweteeɓe ɗo didugol ngol. Mi moƴƴoray e maɓɓe ɓay miɗo anndi miskinɓe aray e mum. O anndi ke ɗum ɗon haray na ella. Ko noon ka uddutugol e suudu ndun kadi, hottugol ngol ko gootum. Kono kala ko on tigi waɗi wi'ugol hee, si ɗum ɗo waɗaaka, ha. Haray no hulɓini, ɗum no haray woni shirku nani. Billahi tawfiq. Non, bismillah, foti mi annda o. Sen accirta ɗi nani. Assalamu aleykum. Haray, ndaa ko ɗon, lanndal ngal noon waɗi ko ɓoyɗi seeɗa, kono tawi hara min miɗo anndi on wiyaa ko karma goɗɗo on ɗon, ɗum ba, ɗum ɗo noon waɗi jogii jannde ɗe. Goɗɗo ɗum min, ko mi lanndano mo, kanko emo hoɗi e nokkuure ka juulde e nayi. Naam. Kanko mo hoɗi e nokkuure ka juulde, mo kawtiri e juulde e nayi. Ndeya juulirde ko Si'aaɓe juulde mayre. Ndeya juulirde ko Si'aaɓe juulɓe, kañum e Tijjaaniyankooɓe. Ndeya juulirde ko sunnayankooɓe woni e mayre, nokkeeli ɗiɗi kala. Kono ko wiyetenoo ɓen jeyaaɓe ɓaawo. Ko hara ko homɓe ɗiɗo ɓurata tabitude juulde? O ngeli ke lanndal ngal wo ko goɗɗo mo kawtiri e juulirɗe nayi. Wonde goo, Shi'a tun woni ton. La ilaha illallah. He, ɗum no yurmi. Allah jaɓude doole maɓɓe ɗen, mi torike Allah. Ɓe Allah muuyi fewnugol ɓe, yo fewnu ɓe. Ɓe o muuya fewnugol ɓe, Allah dandu en bone maɓɓe. Wonde ya no jilli suufiyanko e Shi'a. Ɗeya ɗiɗi, ko yimɓe sunna woni ton, kono ɓe fof ko yette sooɓe. Ko on to o juulata ɗon, yo juul ɓaawo yette sooɓe ɓen. Yette sooɓe no juule ɓaawo mum ko ina ella. Few. Laaɗo ko maaki, "Ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillahi." No almo yimɓe ɓen ɓurɗo ɓe wawde janngude Alqur'aanaare nden on. Si tawi ko yette soojo on ɓuri yette bari jon wawde janngude ngol Alqur'aan, yo almo. Kono taw yaw ka Shi'a ɓen to de. En faami? Wa billahi tawfiq. Lanndal ngal, ko si tawi goɗɗo feƴƴinii jooni, ɓe lannditeeɓe ɓen ka wona ka musiɗɗo, fii ko hombo ƴettata ñamaande nde, si tawi himo ñawle. Ɗum noon, si hawri feƴƴinɗo on ko ñawli kon ko wano piiji ɗi tawata ɗi Islaam o daginaa yeeyugol. Wano honɗum, masala? Wano cigarette ma mèche ma sifa ko nanndi e sifa ɗum. Haray ko honno on ɗon ƴettitirantee ɓe nde ñamaande? Shukran. Ɓeeɗo ko lanndi, wano goɗɗo maayirta ni lande, si tawi imo ñawli, ko hombo ƴetti garanti fi ñamaande? Innen, goɗɗo ƴetti garanti ñamaande. Ndaara noon tawe ko o ñawli kon, ko dagaaki yeeyugol. Wano cigarette, wano mèche, wano ko wawi tawa noon. Jooni ɗum no yoɓete? O woye. Ko tawata dagaaki yeeyugol kon, ko harmi, ma kana haraman li dhatihi wa aynihi, huwa laysa malan, la yu'tabaru malan fil Islam. Kontataake ka l'Islam, konta ɗum jawdi. Drogue, beere, kose, cigarette. Ɗiɗo ko muharramatun bi ayniha, a'yanuha muharrama, Al islamu la ya'tabiruha malan. L'islamu konta ɗum ko jawdi. Ɓay konta ko jawdi yoɓataake. Haray ko si koko dagi, aynu huunde jaati dagiinde, ko ɗum o ñawli, ɗum ɗon haray mo ƴetti garanti yo yoɓu. Ko heewi kono ƴettooɓe garanti ji ɓen, fayda hakkitane maɓɓe alaa. Si tawi waynondiraama ɗon, mo yo ma yannaama lanni, sa aroy ɗon ayni, "Ah, min de haray meɗen jogondirani huunde kaari." Hay sa addi dalji ɓen, "Ah, men, ah, jooni haray, haa men yiitida, haa men yiitida." Ɗum ko ɗon haa mete, haa ɓe senda jawdi ni few. Wallahul musta'an. Awa, ngal ɗo ɗum na? Awa, ko woɓɓe no e nokkuure juulirde wootere kadi woni ɗon. Ko juulirde artaaki e nokku siyaaɓe. Jooni noon juulugol maɓɓe ka suudu argol ɗon ko honɗum ɓurata? Ɓee ɗo wi'o no hoɗi e nokkuure ko juulirde wootere pet woni ɗon. E nden noon ko Shi'aaɓe woni e julnude. Jooni neɗɗo on yo juulu ka suudu makko, ka yo ar ɗon o juulda e maɓɓe. Yo juulu ka suudu makko. Sellata juulugol ɓaawo Shi'aajo. Ɓay tawo enen ko hooliɗen gomɗinɗen kon, salligi mo hooliɗen on, na on ɓe salligoto. Ɓe aldaa e salligi enen ko fiɓuɗen kon. Enen mo salligike ngal koyngal, ngal wattaaka e padal, wattaaka e soket, wattaaka hay fus. Kanngal tun on tigi waɗa ɗo ni, maska ɗo, mbello ɗo. Enen en konti ɗum ɗon ko meere. O waɗaali salligi. Laaro maaki, "La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Allah jaɓata julde goɗɗo e mon si tawi o tayraama haa o salligo. Riwaya goo, o wi, "La yaqbalu Allahu salatan bi ghayri tahur." Allah jaɓata julde nde aldaa e laaɓal. Oo ɗo aldaa e laaɓal, ka men enen. Hay itte piɓle maɓɓe ko ɓe fiɓitoo ko. Kono hay si ko ɗum ɗon fiqhiyan, haray sellata ka on tigi juula ɓaawo maɓɓe. Yo juulu ka suudu makko. Yo ɓe ndaaru kamɓe ɗon, si ɓe ɓay ɗon jamaahu, ɓe waɗa ngeru, ma ɓe yaha e terrasse goɗɗo, ma e salon goɗɗo ɓe juula. Wonta ɓe yaha ka Shi'a ɓen few. Wa billahi tawfiq.